Ceerte ɗe. Ceerte hakkunde jaŋde Almasiihu e jaŋde Muhammad. Ellee ceertal hakkunde funaange e hiirnaange ni. Janngidaade ɗumen ina laaɓtina wonde en jogaaki lasli gooto. Laaɓal ɓanndu. Muhammad janngini yimɓe wonde Allah jaɓataa njuulu yimɓe si wonaa taw ina waɗee e laaɓal ɓanndu. Ɗo wi, njuulu jaɓantaake ko aldaa e laaɓal. O wi kadi, njuulu ɗaccude henndu jaɓantaake haa joomum laaɓa. O wi kadi ne, kala cellitooɗo no haaniri, yaltini bakkaat e ɓanndu mum, itti ɗe hay e les cegeneeji makko. Kono Seydi Almasiihu wi, mata on paamaani haa jooni? On paamaani ko ummotoo e boowal te ina rewa e hunuko neɗɗo, tunwintaa joomum. Ngati ɗum naataani e ɓernde joomum, naati ko e reedu te yaltata ko e terɗe ɓanndu. Ko yaltata e hunuko iwi ko e ɓernde, ko ɗum tigi tunwinta neɗɗo. Ngati iwata ko e ɓernde ko miijooji bonɗi, duñooji neɗɗo yo fiij, yo wuuj, yo war hoore, yo seyto fenaande, yo jiiñ, yo heer, yo booñ ɓernde, yo fuuntu, yo haɓɓo e geɗe gamotiinde, yo bonit woɓɓe, yo faarno, yo fuuy. Ɗeen geɗe bonɗe iwata ko e ɓernde, e ko ɗum tigi tunwinta neɗɗo. Muhammad teeŋtini laaɓal ɓanndu e dow laaɓal ɓernde. Ɗum ne tawi Almasiihu o teeŋtini ko lasli caɗeele ɗe e laaɓal ɓernde.